Ville Air. Seydou Pam salamu aleykum. Waleykum salam Oumar Doro Koumé. Kori jam Allah ɓolo wonema. Yettude Allah machallah. E wonade selli kam. Mbeɗe jaam. Ko gonɗa e dow mum. Sana yiddi voilà yiddi weltinde aduna toujours. Holto bajurɗa? Bon mbeɗen e Sénégal. Ne Sénégal. Oui. Yimɓe heɓene mbiya nalankagal hande natti tan wonde nalankagal dingrel woni joni ko kalɗaɗo en ko internet o yimɓe hewɓe manan ko ena nguuri hen kono ene teska onon ɓeɓe ganduɗa onon ɓeɓe ganduɗa ɓemin keewi yiide walla ɓemin gurdata on jahani ha nder to banggue manan internet to exactement holko woni probléme o nalankoɓe hewɓe ene jiiya internet ɗo kadi so mbaɗi posté vie uji mumen nde wonata une semaine aɗa heeɓa yenoɗo heeɓa 1 million de vie mais onon hunde ene hakkindi exactement holko woni probléme o cikkuɗa? Bon d' abord mi ɓoyi ɗum wayde nalankoɓe halpulaar en ene manque organisation d' abord wona wasdeɓe wawde ɓe gondi walla was andude ɓe gondi non ko organisation en jeeya hen goye am ɗiɗe goɗɗo daɗo hen ko seeɗa ɗum sa ƴeewi ko kalmi ko mbita vie uji ɗi sa ƴeewi wona halpulaar en la plupart ko woɓɓe ɓe gonɗa wona ɓe fulɓe Sénégal quoi. Okay, donc firti tan minen e mabɓe minen fof noon mbayi wona par ce que min après natmi internet o to corona fooli min ha ɓurti après mite les dirigé am woni widemi exactement il faut mbaɗa ɗum ɗo par ce que jonde nde juuti il faut kollira naata internet ɗum kewi joni waddi so welami wi ko naati ko internet sah ɓoyani waddi ko erreur mo ganduɗa organisation toujours a fadat wona e fadde mom waɗni walla yimɓeɓe jooɗo to ballanimi en gandi vraiment ballal ngal ɗum foti wonde waddi organisation halpulaar en ɗum ɗon heeɓimi ko ɓen ɗum tan heeɓi min aussi amin ñaagui duwaw ko holɗum mbiyata exactement organisation firti nalanki il faut joguiɓe mbo anduɓi banggue internet anduɓi business anduɓe showbiz so tawi a dañi ɓen ko kañumen mbiyatma rewɗo waɗirni wona ƴetta tan imagel ma bolle puyɗi bedda internet o walla mbasa wat ɗum bien organisé a anda heure beddotoɗa ɗum internet o a anda heure holno poɗɗa weddirade internet o e hol on temps poɗɗa weddade o comme ni mbimi ni donc organisation firti kalɗo ganduɗa aɗa foti wadde manam kalaɗo poɗɗa haalde kala no poɗɗa haalirde kala mo poɗɗa haaldude donc so tawi andi ɗum tan ti bien organisé donc golle ɗe negini tan mbayam so tawi a faami kalum ko yimɓe hewɓe kattinomama e scène pulaar kadi ka neɗɗo mana teskanoɗo joguinoɗo estil mum mo ganduɗa min ene jeeya yimɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe holko woni saabu Saydou jogi style mana mo ganduɗa hay goto o jiidani empreinte kadi ko waɗata ko ene memo ene yo c'est quelque chose palpable et visible kono yimɓe kattinomama haade ni wiyede manan jooɗe jeede arde ko holɗum wonno neɗɗo way comme no mbiɗa ni par ce que so tawi aɗa jogui Allah rokkimama hakkille ma aɗa woni guila aɗa woni cukalel aɗan waɗa créé ko ganduɗa yimɓe fof ne laaɓa sa wulli ene gandi ko dandema Seydou sa hoɗi guitare e gandi ko style ma wadde firti a totti énergie ma foof e ko mbatta ko joni noon a yeehi ha waɗi période goto a ƴeewi analysation a waɗi analysé a andi clairement c'est vrai que a sugu en compte mais a ƴeewi a tawi clairement ko poɗɗa ko gartam ɗam poɗɗa ɗam dañde joni a jotto ƴetta élan goɗɗo mbiya holko woni probléme o ɗum addi jonde juuti nde mbeɗen namno exactement holko manqui hen pourquoi parce que est ce que mi ñamtinani nalanko mawɓe ɓe walla est ce que mi waɗa style nalanko mawɓe ɓe comme sukaɓe mbaɗat ni walla est ce que non toi même tu sais an ala style ana hay goto a fintanma perɗal lawol ma donc ɗum noon waɗi mais joni holko woni probléme o jaaɗa ha ganduɗa a waɗi stinbay mbaɗa kono goppuɗo ni par ce que min mbiyatani koɓa kaga goppuɗo sabu waɗi wiɓe min ni a waɗi annoncé vraiment a tampi e nalankagal ngal vraiment woppi quoi non woppimi rewanɗo mais mi jammiti mi tampi tampude nde noon addi ene moƴƴi hen quoi pulaar yi fi bonirta ka ha fi moƴƴa par ce que ay neɗɗo so tawi a yeehi ko juuti e mbi sa anda to paaɗa ruttoto umminɗa ene moƴƴi noon saaha e saaha foof jottoɗa ƴeewa ko manquant o sen arti ha nani organisation donc min so waɗi ɗum résumé mbeɗa manquano organisation manam joguiɓi typiquement programme am ha ganduɗa ma wood rewi quoi to ganduɗa facilement somi dañi mbaɗen ma hannde waɗi mi dirigé y a des choses e goɗɗe gueɗe ene wawi walla mi hunde so tawti seeɗa mi joguimo tan ene wawi walla kono mbeɗa ronki dañji mi jiɗmi on par ce que style am o wona n'importe qui famat
eyyi par ce que wajibe sa yima nanduɗa e baba ma walla Abujiba de pour mabɓe hammadi walla genre tan ɓe mbiyata non mais est ce que ɗum wona erreur kadi est ce que ɗum wona erreur yimde tan nanda e baba mal walla nanda e Abujiba walla nanda e Ousmane Hammadi est ce que ɗum wona erreur wonande nalanke manan ñemtino o ha nanda o eyyi non est ce que wona jumre wonata cikkuɗa aɗa andi ɓen c'est des grands ñamtinde sax weeɓani d' abord ñamtindeɓe weeɓani mais mbiɗa andi kam tawde Allah nen waɗiɓe ɗo sa ñamtiniɓe ni donc kamɓe tan gollantoɗa te kamɓe mi jiiɗa ɗum par ce que mi neeɗi nande konngol baba mali wi jeehe ɗaɓɓi e gandal mbaɗe no men mbaɗi ni mbaɗon créé kolliron koye moɗon donc baba mal yiɗa sah gonɗe ñamtini ɗum tan ala sens pour min weeɓani noon ñamtini baba mal weeɓani mais so neɗɗo dañi sago mum ko waɗa ko mum ɓuuri hoolade saabu ran no juuti ran so juuti a jogaki numéro ma en wawi ko dangɗa ko juuti fof sa yettima e nokku o mbiyeɗa wona numéro makko numéro jambour joguiɗa numéro oɗo ɓenni walla oɓon caggal donc erreur pour min e philosophie am quoi ko ɓooyani e mois de mars ɓennuɗo en no a yeehi caɗele cattuɗe mbaɗi ɗo hen e nder leydi ndi en tant que ɓiɗɗo o sénégal najo wiyede yimɓe mbaɗi manifestation ngaji hayni oto dupama walla oto heelama hen ko bonande sakata noon kene wiye fodde wonde pitali 14 15 keddima hen en tant que jeune mo ganduɗa suwata o nadde e aduna muɗum kadi porteur de voix holno lirduɗa probléme o ko intérêt ji jeune uji noon ko humpede manam was andude e basal par ce que jeune so tawi ala haydara en yiiɗi dañde hunde kalka yakori tasa weeɓat sodde te noon wonɓe he caggal ɓe en waɗi toujours en waɗi intérêt ji quoi ma woni e gouvernement o walla woni opposant ji ɗi mais intérêt kam nen hen jeune uji ɗi noon en tant que jeune comme ko yimɓeɓe ndewi ɗo tan c'est très dangereux leydi ndi ko leydi meɗen donc intérêt lowi ɗo hen noon mi wawa memde hen fiiɗe ɗum wiide nde kaari totti kaari walla kaari foti wadde kaari mais je sais que sukaɓe gagnani leydi mumen mais eɓe jiiɗi koye mabɓe quoi d'accord donc yeɓe mballe eɓe jiirto koye mabɓe leydi ndi so mballe wona mballirte Saydou a nana ay pourtant histoire nde waɗi nde yihi nde ha coowa ɓe mbi makki yo haala nde o ari nde aɗon ko wi a nani o wi ko sukaɓe koko tamɓe yo mballe ay comment walle ono mballirte comment non enen hen je on yimɓe ne mbaɗa essayé der waɗi goɗɗum e goɗɗum waɗi afruji nen hen no der kam o ɓoyɗo en de ANPG ɓoyi waɗam investir des milliards heddima heew punti ma heew détail uji ma heew hooram par ce que basagal nen heewi eyyi par ce que sa wi aɗa watta yimɓe jeenayi ɓe dañɓe sa rene mbatta ɗumen sappa mais quand même on essaye so o essayat tan so essayi goɗɗo ar kañum ne woto ko waɗi jeeɗat fof ma hewode heeɓe hen ma wodo totti galiyel mum on essaye seulement heddi noon jeune uji ɗi kam waɓen amen ɓe yeɓe tinno eɓe dañ baraji yeɓe tinno tan eɓe mbasa tikkude ha ɓe bonna yeɓe tikku mais woteɓe tikku ha ɓe bonna galleji o change bon comme yiɗa wat publicité bonno autoji kuɓɓaji genre so fi désolé mais laaɓa won baɗɗo ɗum hande nimsi ɗum noon wadde toujours yeɓe gon nimsoɓe yeɓe gon miccutoɓe yeɓe gon yiɗɓe leydi mabɓe quoi voilà ɗon tan mbawmi hadde on ko hande sako tawi a ƴeewi ene wiye e ɓesgu Afrique fodde wonde 75% ko sukaɓe keɓani duuɓi e capannayyi ko juuɓi capantati jeeɗiɗi eko fawi e capantati joyyi ma fayi less ene wiye Afrique leydi muɗum foof ko ngaalu woni hen en plus Afrique ene jogui nangue koye Sénégal tan ƴeeweten ɗum Sénégal ne jogui nangue ene jogui mana ndiyam ene jogui mana sukaɓe leydi muɗum ene waɗi pétrole ene waɗi zircon ene waɗi kala ko o sohlete mana ene waɗi kono ha hande sukaɓe ɓe donki jogade confiance joɗaɗe e leydi ndi nene mabba ene jaaha leyɗele goɗɗe ɓurɗe woɗɗude tawani ndewani e laabi ɗi ganduɗa ko laabi maɗa pocciɗi woni rewde lawol moƴƴol mayde kam ala fof ɗeftata ko neɗɗo kono jomumen ko cuuɓi rewde e maaji walla rewde e jeerendeji tawa waɗande 99,9 heddade mana ɓuuri webde hen holko hulɓini ɓesgu Afrique ha wawa joɗade leydi muɗum ko kamɓe koɓe ɓe tan jiiɗi yaade walla ardiɓe koye mumen mana jogui probléme exactement en tant que artiste oui ça fait bizarre mbiɗa andi kam ay nani e nder probléme mbiɗa ɓennuɗo ha ɓe maayi hen galleji kuɓɓa genre kanko tan woni ɗo répétition kanko tan woni répéti ɗo golɗo ko yañar non merci ok won waji woto haali hen ko goto mbiɗo ɗeɗo gueɗe tati so tawi tan ummaki Afrique yahata law woni surtout Sénégal comme deƴƴumi haala ummumi jooɗo addumi ñaama ɗeɗo gueɗe tati tawi tan ummaki deƴƴumi haalno yaren deƴƴumi haal min tan foti haalde ok d'accord dandam tan foti nanede Ok. comme wiyani waɗataki
komo haalani wonata ok ɗum won deƴi mi haala ummi mi jooɗo neɗɗo won président walla won gouverneur walla won animateur goɗɗo ara puusma wimama won ɗon taw wawa bon ko mbawɗa ko addu mi ñaama jiya neɗɗo en funtu neɗɗo hono mum wiyo ya liggo ara tot ɗum ñaama donc si yi ɓoyi seɗɗen gueɗɗati fof après peeñat ndekit oɗo ko puusannomi ummu ɗon kaɓa e makko oɗo wino komo deƴƴi o haalate wawa haalde kaɓa e makko oɗo wino ko addu mi ñaama kaɓa e makko donc ɗeɗo gueɗe tati mbonni Afrique surtout Sénégal c'est désolé wowani yiyede des manifestations de gauche à droite yiyeteno koye gure tapmaji ɗe mais hande wuro ɓurgo o woɗɗude e nder Fouta subaka fof mo Allah addi yimɓe nana kabba tekke boɗeje ene mbaɗa manifesté o holko signifie ɗum cikkuɗa bon joni aduna fof hoddi han joni aduna fof hoddi radio ji FM ɗi keewi machallah portable uji ɗi internet o mbo fof ne waɗa connecté aduna hoddi joni sa memi kam ɗon gonɗa ɗo joni woda tinde ɗum mettina walla so yiyani ɗum yalta ma haalan ɗum mettina donc yimɓe koddi nden en waɗano sutour avant yetto yimɓe ɓe tawat naywi angadine e joni taf yimɓe fof tinde ɗum si yimɓe fof tindi tan probléme fof yaajan donc ɗum tan Fouta wondi han Fouta fini hanti gasi hono pamirɗa hande e Fouta ne heewi mouvement ji ɓe mbiya Fouta tampi ɓe mbiya président yeeƴi Fouta ɓe mbiya dandement émergent ɓe mbiya coow way tan kono leydi bon en moƴƴi hen pour min e côté goto pourquoi ne moƴƴi hen par ce que ay waɗino temps goto Ablaye mais vous êtes ɓinguel Moro toi aussi non pourquoi Maxel wiya ko ɓinguel Moro eyyi non voilà ɗum woni mbiɓe ne moƴƴi hen manifestation ji ɗi woto Fuutankoɓe dariɓe laawo c'est intéressant ɗum woni mbiɓe ne moƴƴi hen c'est à dire yimɓe ɓe fof mbawa wonande Macky Sall c'est pas possible walla yimɓe ɓe fof Macky Sall wawa wonande ɗumen ɗum noon kalmo wonanani Macky Sall en foti wullude kalmo Macky Sall wonanani en foti wullude donc voilà kono so tawi tan voilà en ganda ko jiɗɗen en ganda ko gañƴen kala ko ara e dow men tan ndeeƴen waynata comme no waji ɓe mbiyata ko ni ken noye neehen noye neeh eyyi ɗum noon wadde en moƴƴi hen te Macky Sall wonta ɗo tan ha faw voilà so wonani ɗo ha faw Fouta fof woni caggal ma comme no waɗannomi ni walla limbo o dari so tawi après o yeehi walla asikkan joguiɗo laamade est ce que ana yi no mbiruɗa Fouta balle mo dari ni est ce que ana yi ballal makko e Fouta kanko hoore makko bon obon hen heddi en manque pour min en manque voilà vraiment en manque mais holko manque ɗon manque hen parce que bon ɗum fotno jingude quoi comme Foutankoɓe jingude en tant que président non si par ce que ay hon Foutankoɓe mbaɗirni osé ha jingani mo noon tan waɗata osé jingal Fouta quoi affaire hersinaki Oumar sa woni douane an si sire c'est sa hawri ɗo ban debbo walla waɗine mo jogui fraude jaggadde non attention weɓata jaggadde c'est pas facile Allah kalen quoi wallahi sinam jagga manam ñumunoɓe to mi musal aɗa wawa jaggude marchandise o jaaha galle no wonamo ɗum mbiya woɗɗimit mais il faut hebde marchandise makko exemple quoi min sino ko sagam Fouta en foti wallede Fouta ke Sénégal jeeya te Fouta hersani wiide Macky Sall min ballata wadde Macky Sall woto hersu wallude Fouta ko gasata il faut changer rit jaɓɓal il faut changer ƴeewki mais nak woten change ko moƴƴi koye Fouta holko moƴƴe Fouta ko jokkodiral yiɗi ndirdi e accinirde hakkillaji non allahumma salli ala sayyidina Muhammad wawa haalde fof parce que y a beaucoup de choses dans ma tête mais je suis désolé mi suni hen bandiraɓe wono wonɓe neɗɓe fof so tawi waɗi ko gantere golle he min ñaguima yafuya émission mon Win Air rokkat mon rendez vous inchallah altine garowo so tawi Allah lamɗoni so tawi toɓani coura kuppani